Assalamu alaikum wa rahmatullahi bandiraɓe tewteɓe nder jeyngol Pulaku TV nder tindinore meɗen nde hannde Ummin Saleh Hassan. Wodi bandiraɓe pe'ini ƴamol nder fadaji amin group WhatsApp ɓe giɗi application je Qur'an nonno ɓe giɗi ɓe keɗito jande biya ɓe keɓa ɓe keɗito jande to nder ɗaɓɓitkiki min ɗaɓɓito nder bincike amin min keɓoyi application ɗo amma application ɗo application ɗum feere gamma application ngel gotel amma ingel mari kujeji feere ingel mari nder magel modi do'ayeji kani ɗi lakehol anda kai har ma moɓɓe ɓen mawɓe atami limtidana on fa'idaji nafuji application ɗo sei to en natti nder bidiowol meɗen hedde ko natten ɗo mi yiɗi bandiraɓe to geggita waɗgo subscribe on gi'e bindi feere boɗeji windi subscribe useko en nyo'e dow maji to on yeggitgo waɗugo liking on gi'e video application ɗum hande ɗum ferɗi nder suudu meɗen ɗum to ko mbatta fu kana e hani ɗum waɗata canji yewwa gamma noon min jetti ɓe ɓe mbanni min ira ɗi ƴammi gamma ira ɗi dama min giɗi waɗata ƴamɗi ira ɗe tagu ƴama min dede application feere ki dede ko mari haaje gamma noon to ha on giɗi ira ɗum application on mbawe mbaɗon video ɗum to min gi on mbaɗi liking majum ɗuɗi inchallah min tan mi waddango on ira application ji ɗo feere dede ko rarani dina meɗen gamma application ngel gotel amma ko woni nder magel ɗum sei ngel hawtanima application ko ɓuri sappo min andi wodi application jede ko rarani qira'a a heɗitoto jande wodi application feere to amma on gi'e min gaddani on ngel application gamma ngel application ngel mofti are ɗuɗɗe mi tammi on paami ngel mofti are ɗuɗɗe hanjum min shuɓano en application mi tammi ƴamɓe dedei kuje ɗo mi tammi ngel application ngel fottaneɓe gamma noon to mi hebbino e surutu e jehemma nder bidiowol meɗen. Yewwa bandiraɓe arande mani to en mari haje application ɗo en garay Google so ɗaɓɓita application bantanini sei natta bantanini sei ɗo babal research sei binden hadis bantanini no giɗon e windi hadis ko ba français binduɗa ko anglais a tabbitina a windi bantani amma jotta kam min windi bal arabi to ha waya maɗa wodi arabi a winde ba arabi min ni on gi'ira ɗo application ɗum ɗo mi tammi on paami sei ngara memen dow majum bantanin on gi'i raɗɗum ɗo ɗum ne application ɗum a tabbitina a télécharge ɗum sei ngara ɗo babal open mema amma jotta e jehina application gey gonɗum nder téléphone meɗen ɗum fu ɗum gotum yewwa raɗɗo application meɗen bantanini on gi'i rangel ɗo sei ngaren memen ɗum bantanini yewwa bandiraɓe arande mani tanto ha en memingel bantaningel omtanta en to ngel omtani on gi'i ngel waddani en kuje feere cuuɗi je ko yaharata cuuɗi 9 on gi'i o suudu oru mi tammi on paami je ko harata cuuɗi 9 to ɗi fu kana cuuɗi en tammi waɗugo bayani dow maji amma yi'igo loka wakkati worata en mbaɗen bayani dow maji gamma bidiyo ɗum sei ɗum juuta sare to amman en mbawa mbaɗen jawabi ko 2 ko 3 yaki feere bidiowol garengol yeeso inchallah en tammi waɗugo kuje ɗo arande mani en garay natten ɗo babal to windi Qur'an en garay natti memen dow majum bantanini yawwa to en memi bantanini ɗum omtanta en sei ngaren ɗo dow ɗo hanjum ma to windi Qur'an sei memen dow majum bantanini jotta on gi'i ɗum omtani en suraji kala gonɗi nder Qur'ana fu on gi'i suratul fatihati suratul baqara suratul ali imran nisa'i en ma'ida on gi'i ni raɗɗi ɗon ɗi fu kana jotta en garay memen dow alhamdu ɗo on gi'i ɗum omtani en alhamdulillahi rabbil alamin tammi on paami kammara ɗo bindi ɗin ɗi gurtake sarai non no marɗa haaje wala ko jinnuma a woyi koda gite maɗa e godi probléme goɗɗum seɗɗa to a yi'ai ɗi taram a yi'ai ɗi no woɗi ɗi laaɓi to jotta to en gari kamma on gi'i ɗo be Qur'an suratul baqara hanjum ma a yi'i alif lam zalikal kitabu la raiba fihi raɗɗum ɗo ni gada diga arande ha yawgo gare
regare magol sumunije ɗe ayaje ɗe fukana kamma ko qur'an ɗum wellortoma ko nde ayare e windani jeyi nimiro ɗum jotta tagu to wi'ete ayare hande kaza to dama nimiro ɗum kawai raɗɗon nimiro e windi aya hetan dara mi tammi on paami to ko rarani ɗo kenan a wawi natta surol jeyngol marɗa haji janga on gi kama jottata ha ko a anda suraji qur'ana je noyɗi poti ko kuma a surol kangol kaza surol kama kangol kaza itoygol woni qur'ana sai ayi kawai sai ngara mbi'a kaza nomba kaza daga tanangoy daga arande diga go'o yahari kaza kaza mi tammi on paami raɗɗi ɗon ni fere fere bo joni on gi raɗɗo sutun nasi on gi a wawi ngara natta dow majum hanjum ma bande ni ɗum fu kana min natta gamma duniya gi'a ɗum ko woɗi mi tammi on paami on gi a wawi natta to giɗɗa janga mi tammi on paami jotta en jahina ɓawo en bitina ɓawo gi'en on gi yowwa jotta on gi ɗo ma a wawi ngara ɗo daidai suudu ndu ɗo ngara natta ngara memen dow maro on gi jotta ɗum omtani en kuje je ko larani ɗo kala modiɓɓe ɓe giɗɗa jotta ɗo fikira ɗo ta a yiɗi latto a heɗitoto ɗum janga an bo a heɗiti masalan joni a yiɗi keɗiɗo ko lakkehol yaki feere a yiɗi kunnanoɗa lakkehel je jande na sai a wari a wi'a ngel kawai a ware ɗo natta ɗo tan kunnanoɗa ngel je kala surol ngol ngel mari haje fu kana ko kuma surol ngol marɗa haje o janga fu kana a warai kawai natta ɗo jotta sai ngaren memen dow ɗo banta go'otum nder majum gi kamma a suɓe modibbo je mo giɗɗa to Abdul Basi to No'aini to Hausudai kala modibbo mo giɗɗa fu kani a wawi suɓta jotta sai ngaren memen dow ɗo on gi raɗɗo suraji jotta ɗi fu kanam suraji je nder qur'ana mi tammi on paami sai ngara suɓta surol gotol je ngol marɗa haje jotta en garina men ɗo misali joni on gi sai ngaren memen dow kungel ɗo on gi mi tammi on gi'a kama de play sai ngaren memen mi tammi on nani to ɗo lawol koygol ngol tokkata mbaɗa kuje ɗo gamma min kula copyright hanjum watta min gora ngol waɗa ga batki amma raɗɗi ɗon fere fere a wawi suɓtagol giɗɗa mi tammi on paami joni raɗɗo ɗo ma fu umira to jotta ɗo a suɓte kala surol ngol marɗa haje fu kana ngol a keɗitoɗa waɗa ga jande mi tammi on paami jotta en to jehen jide ko rarani kuje bidiyo mi ɗum juutay sai to on mbaɗi muñal useko ni jotta to en garti ɗo to windi hadis misali ayi jotta ɗo hadisi a wawi janga hadisije ɗe mahimmanci ɗe marɗe importance dama nder hadisije wala ɗe mara importance amma e wodi ira hadisije mauɗe to ira maaje suɓtoy waddi waɗi ɗo mi tammi on paami on gi a wawi ngara janga hadisi je nde marɗa haje on gi yowwa jotta en jahima babal ɗum yesowal woɓɓe mbi'ay ga jotta kam gam ɗume min gaddani application ɗo bo wodi application hadisi wodi application qur'ana feere to application ɗo yigo application yel margel kuje ɗo fu na sai a yahi a ɗaɓɓiti application qur'an feere application hadis feere application ɗum ɗa feere a nder application go'otel a tammi waɗugo kuje ɗo fu kana ga hanjum min gaddani on application nge jotta en garina ɗo to windi azkharul muslim on gi jotta to en natti ɗo on gi hanjum ma inaji defte feere feereje jotta yi ta wi a mofte defte ko rarani kuje ɗo fu kana a yesi a mofti defte ɗuɗɗe to amma application application ɗum ma jaha ko ƴowa sai ngi a waya téléphone maɗa ma heewi amma jotta application ngel go'otel ngel tan mi biyanagoma bukataji ko ɗuuɗi jotta en gi ɗo
windi azkaru sabah. Misalan joni kama to fini e wodi ko hani tagu janga, e wodi ko hani do'aji ɗi hani tagu waɗa to fini ila besgol, to ɗo iramaji ta immake a wawi ngara mema dow majum banta nin on gi'i raɗɗum ɗon ni kuje fere fere on gi'i, mi tammi on paami, mi tammi on gi'a. To en jehima yeso, to ɗo bo azkarul masai kama alasara hiri, e wodi ɗon ma ko hani tagu janga, kala tagu to ha wari walato, en andi tagu to wari walato hanjum ma e wodi ko hani janga, sai ngara ɗo hanjum ma dara on gi'i. Raɗɗum ɗon ni kuje fere fere ɗe jotta kam e ngol bidiyool min mbawata min gaddana on jeyi tindinore ɗo fu kana, amma inchallahu to ha duniya e mari haje min tindina kala jeyi ko woni ɗo fu kana, ɓe jaha les bidiyo ɗum ɓe accana min commentiri, ɓe mbiya min jeyi ɓe giɗi ɗum ɓesda waɗugo bidiyo dedei ko larani application ɗo. Gamma yaki fere a tawi min mbaɗi bidiyo application ko hani min mbaɗa bidiyoji ko larani bidiyoji 3 ko 4 min mbaɗi tindinore wore min ɗali to, gamma min gi'i bidiyo ɗum duniya ɗuɗɓe mbanna ɗum likin, amma to on mbaɗi likin on mbaɗi comment to inchallahu min ɓesde waɗango. Jotta kam on gi'i ɗo misali to rarani kama tagu to ha yiɗi waɗa jahangal, on gi'i alama girgi ay ko a wara mema dow magum, ayi jotta ta hani a waɗa jahangal en andi ma ɗo are marɗe importance sare, marɗe bote sare, ta ha a waɗe jahangal e wodi hani ko hani janga, gamma e wodi laabi inaje bela iri ɗum ɗon ni fu kana on gi'i ɗo fu do'ayeji fere fere, ye do'ayeji ɗi fu daga hadisi sai aya, daga hadisi sai aya, mi tammi on paami ko rarani ɗo kenan. Jotta raɗɗo ɗo windi banta ɗo on gi'i ɗo les hanjum ma a wawi ngara mema dow ɗon gi'i. Jotta raɗɗum ɗo hanjum ma onon application ji ɗum wodi kujeji fere fere. Jotta raɗɗo kama ɗo to ɗum holloy suudu Ka'aba, en andi ɗuɗɓe e jaha hajji, kamma ɗuɗɓe e giɗi jaha hajji, to ɗum application ɗum wallitete na wai sai a wi ami immotoy mi yahi hajji na sai a ɗaɓɓiti deftere a waɗi ga kaza, a wawi kutira application ɗo nder téléphone maɗa, kala to jahaɗa fu kana dama inare kazara kum jangata, inare kazara kum jangata, on gi'i. Jotta on gi'i raɗɗo ɗo ga i wawɓe larabci fu kana ɗo i andi raɗɗum ɗon ni kuje fere fere, mi tammi application ɗo ɗum fottane ɗuɗɓe on gi'i. To nam ɗum ta raɗɗo joni ɗo kala en andi e wodi mo yamaki a yiɗi jaharanamo ziyara, jaha kinnowamo, to ɗon nder kinnirgol ngol e wodi ko jangata, to ɗo application ɗum wallitete woje ta a yiɗi a wawi natta ɗum kawai, ta yahi woje a yiɗi mo jaha woje mo yamaki sai jaha sai janganamo ɗum, sai gi'a Allah hokkimo jamu, on gi'i. Mi tammi on paami on gi'i, hanjum ma hadisi je fere je mi tammi on paami. Application ɗo ni onon ni ɗum tammi fottango duniya, gamma application ɗo on gi'i. Jotta en darina ɗo ma onon ni on gi'i dedei ta ko hani ta natte julirde ko mbi'a, ta wurtoy to ko mbi'a, to noddini dedei lokaci noddinta jumma julirde ko hani mbi'a funi raɗɗum ɗon. Application ɗo mi wawata mi limtida on je kuje fa'idaji nafuji magel joni, amma bidiyo meɗen garengol yeso inchallahu to ha duniya ɓe on mari haje min limtono on dedei nafuji application ɗo, jehe bindani min les commentary bidiyol ngol min tammi waɗango on tindinore kamma ɗiɗaɓre dow ko rarani application. Jotta en garen ma ɗo to windi ɗo tasbihi ɗum en gare men dow majum badani ɗo bo ɗumine fikrama ɗum. Jotta on gi'i raɗɗo Allahumma salli ala Muhammadun wa sallim, jotta ta yiɗi birda, misali a yiɗi birda ɗo ko ɗum a yiɗi birda ɗum sai ngara mema dow ɗo, mi tammi on gi'i kungel ɗo, sai ngara mema dow magel bantani on gi'i gongum alama jum wari, sai ngara ɗo les ɗo on gi'i. Jotta sai meya misali masalan joni kama tasbihol
on gi'i ɗo jey ilima ɗo jey kugel ɗo ilima mi tammi on gi'i to on gi'i ɗo ma ilima joni a waawai mbaɗa kala salatu ɗum giɗɗa to ɗum salatul fatihi to ɗum ɗume jotta to ha a yiɗi an na ɗum giɗɗa janga keɓa mbaɗa istigfari sey ngara mema ɗo dedei kuje ɗo sey mema on gi'i ɗum waddanima kuje ɗo dedei ɗo to windata sey ngara mema dow didol ɗo dow on gi'i masalan joni enen kama an joni a keɓa mbaɗa istigfari sey ngara winda astagfirullah misalan joni kama bantani ni ta a windi ni bantani ni sey ngara ɗo sey mema dow majum on gi'i jotta ɗum ko binduɗa a yi'i jotta raɗɗum hanjum ma ɗum wari ɗum darake mi tammi on paami sey ngara ɗo babal jeyi ɗo sey mema dow majum bantani ni ton to mema dow majum bantani sey ngara ɗo dedei kunga ɗo sey ngara mbiya astagfirullah a mema astagfirullah a mema astagfirullah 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 a mema e kolel maɗa a mema ɗo e kolel on gi'i jotta on gi'i ay joni ɗum limaniyam on gi'i to ɗo lawol koygol ngol tokkata na sey a ɗaɓɓiti tasbiwol ma ta yiɗi to yahaki feere a yiɗi mbaɗa goɗka do'a to a nder wonde inare to application ɗum wallitede ko ɗume marɗa haaji a winde a wawi binda salatul fatihi a wawi binda haylala a wawi binda kala do'a ka marɗa haaji hukana a wawi binda ka ton to garɗani an ta a memini dow kuje ɗo kawai a nangi ga baɗki a nangi ga do'a maɗa mi tammi on paami bandiraɓe yewwa jotta kam on gi'i application ɗo ɗum dasani bidiyo meɗen ɗum juuti sare ɗo darotoɗen inchallahu to en bidiyo to ha duniya e mari haaje ɓesda tindinore je application ɗo jehe babal les mbanne min commentiri mbiyo min jeyi on giɗi ɓesda on gi'i jotta kam cuuɗinoye mboluɗen dow maji on gi'i sey hadis qur'an azkarul muslim sey ɗo ɗi'i fuu kana ɗiɗi fuu en bolwa dow maji to inchallahu to ha duniya to ha on mari haaje to ha min gi'ini ngol bidiyol on mbaɗi laikin magol ɗuɗɗum inchallahu min tammi waddangol ɗiɗaɓol magol tindinore jeyi cuuɗi ɗi fuu kala ɗi min mbaɗayi min bolwa dow maji inchallahu min tammi wargo min ɓesda jawabi dow maji mi tammi on paami gamma ɗon bandiraɓe jeyi to min mbaɗi kuskure emin toro modiɓɓe mbaɗna min afwan kamma to giɗon min mbaɗi kuskure fuu kana jehe les baban commentiri on accana min commentiri on mbiya min ayi ɗo kaza hani mbi'a ko kuma ɗo kaza hani ko kuma ko pamuɗa dow application ɗum fuu min giɗi jaha les baban commentiri accana min comment maɗa mi tammi on paami jaha les bidiyo ɗo accana min commentiri maɗa application ɗum fottanima min mbaɗa ga waɗugo ira majum application ɗo ɗum fottanayiyam ira nonni to ira majum hanjum waddantamin min gi'am min mbaɗi ga waddango on application ji feere har ma ɗi on tammaki gamma noon to yewwa bandira mi tammi application ɗum fottani on to ɗum fottani on usikoni to on geggit waɗugo like ɓe mbaɗa subscribe bo usikoni ndara jungo moɗon yeso ɗo on gi'e bidiyo bindiɗi boɗeji on windi subscribe usikoni meme dow maji mi tammi on paami kamma to wodi babal ko on keɓtai jahe les bidiyo ɗo accane min commentiri je ko on keɓtai fuu kana gamma noon marɓe haaje natta fada amin wosof on mbawa matugo min dow numéro ji amin ɗiɗi min desi go'otam numéro ha am go'ota bo numéro ha Adamu Haruna kala mo matuɗon fuu kana wecce on sharɗu jeynom natirta fada amin min mbata on kamma min gettiɓe waɓɓe ƴamol ngo'ol je nder fadaji amin ɗi wosof ƴamanɓe application ɗo gamma minon dama foy are ko marɗon haaje ko giɗuɗon hanje min giɗi min ɗaɓɓitoto min mbaɗa ga waddango on